A musidɓe, ndaare ɗo golle Conakry Mall. Haray ko anndingol on ɗo, ko supermarché ji, boutique ji wonɗi marque, ko ɗum waɗetee ɗo. Si tawi noon ɗo hiɗa anndi ko honto e Conakry ni, waɗi ka commentaire. Ko ɗum waɗi ko ɓe alaa Lagine ɓen woni wi'ude Lagine alaa ka golleede. En weltanto président Mamadi Doumbouya sabu ɗe golle makko labaaɗe. E kankande imo KPC, parce que ko e innde makko ɗum ɗo wona darneede. Ko anndingol on, si continuerii ni duuɓi seeɗa, Lagine jalbay woni. Sabuna ɗon anndi, buy laamike ɗo duuɓi dutti, haa hannde Lagine heɓaali mall. Ko tawata ko siga ɗum ɗo. C'est apprécié, c'est à féliciter. Anndingol jama on fow, kala ka wontirɗon, hannde, seeɗani tun, a aroyay Lagine ɓe innama ko quartier kaari ni. Sabuna ko e laamu président Mamadi Doumbouya, Lagine acca wi'ugol a aray haa ka étage un kaari un ɗa, tournira ɗon, woɓɓe no yeeya lekkoy tiga ɗa, tournira ɗon, yaha ka lekkun, étage un bodi un hari Lagine ko non endikirte. Kono hannde, sa inni ka mall, ha, haray fof no anndi ɗum ko honto woni. Si tawi ko Lagine ɗo wonɗa. Ɗum ɗo ko e laamu président Mamadi Doumbouya wona waɗeede. Ko weltagol fota. Anndinen jama on, wata ɓe sikkito, leydi men ndin no golleede. En aray kadi e weeɓutugol laawi ɗin, sabuna ko ɗum ɗo woni le plus important. Laawol fokkintinnaangol Mali, c'est-à-dire Mali Yemberen, Labe, Labe, haa Mamou. Donc, ko piiji ɗan nan ɗan hoore mon, hannde no golleede. En yejjitiraaka ɓaawo fewndo ɗo. Depuis président Mamadi Doumbouya ari. Ɗum ɗo noon kadi no humi e projet Simandou 2040. Haray jama ɗe golle labaaɗe, ko ma jama on anndintinne, weeɓitane, ndaare mall on. Ƴetti position. Haray hannde, haa date wiya ɗon, so on aroyi on yii ɗo, onon tigi on jiɓoto anndude si tawi ko Conakry ni. Awa ko weltanagol président Mamadi Doumbouya, du'aaji mon ɗin kay no jaabaade, sabuna wonaali sabu gaño. Président Mamadi Doumbouya hersinaali wonɓe ɓen ɓaawo makko, sabuna hannde no progressude ka leydi men ɗo. Hannde sa hewti ka cité Koloma, a weltanto président Mamadi Doumbouya, parce que golle ɗen no waɗeede. Ɗon ɓooyi ko liɓa, wano Kakimbo en, ka Porora en, ɗum liɓa no duuɓi dutti, tawi a yiyata hay hayre. Ko ka président Mamadi Doumbouya ari ɗo, piiji fuɗɗa darneede ɗon. Ɗum no fof yimɓe ɓen no duwa anndintinneede, ɓe maandito, ɓe annda hihi, président Mamadi Doumbouya ko neɗɗo moƴƴuɗo, ko neɗɗo kelɗuɗo, ko neɗɗo faalaaɗo e leydi men ndi yaari yeeso. Wassalam.